fulɓe mbi ittande gueɗal haɗatama dañde gueɗal ɗum ko konngol hammesal ngol heewi haalde kala saaha. sete giwɗo to Dakar, sete giwɗo to Madina Jaajɓe iwɓe ha to wuuro Ali Guelel Darel Barka yogay nokkuji taweteɗi e nder windere kala. nottitinoɓe takkusana ceerno Hamdou Rabbi juɓɓinonoɗo to lamorgo leydi Mauritanie woni Nouakchott to nokku cuɓaɗo biyeteɗo la Cage. hammesal suɓima ruttude teddungal wonande ɓen dendagal iwnoɓe jokli kala gam tawtorede takkusana ceerno Hamdou Rabbi. kankoɗo henno musidɗo tedduɗo biyeteɗo hammesal kam ɗowi guilol golle ko fati banggue juɓɓudi programme Ansaruddin fedde tafande darinde yuɓɓinde takkusana ceerno Hamdou Rabbi. ñamde ngakkani, jaram mankani, lelde nde mankani, fijirde jaleɗe kala duusi hoɓɓe arnoɓe kala. hammesal ko neɗɗo guittanɗo moni kala gueɗal ko ɗum jeeyi sababu o dañi gueɗal e nder windere nde kala natɗo leydi Mauritanie o wadde mum teddungal mantinigal nde tawno ko gorko baɗɗo fayida cuɓaɗo laɓaɗo gorko mo babaɓe. hammesal suɓima kikiɗe kirɗo ruttude teddungal dendagal arnoɓe takkusana ceerno Hamdou Rabbi. nden lawol ƴettama yaltirde Nouakchott to ɓe mbiyata charte Aziz ɗeɗo henna ceene ɗeɓe mbiyata Agan Ali woni pawpawdirɗe. ko ɗon yimɓe sehilaɓe jooɗi kuccodiri jeesel laaɓɗe ene tinda ne ndaara ne cifta ne kaala kene nafta kene ɓamta taw kadi ene sawdiɓe musidɗo mabɓe guiɗo mabɓe naalanke ngana hande keptinaɗo woni cukalel laaɓa juuɗe Yahya Ndiaye yima ñuuña ñaaña weltina fittandu ene sawdimo Samba Pam taw kadi ene jooɗi ene wirda ene yaade jamanu woni ceerno Boubacar Gaye mo ganduɗa jeyɗo sababu taccude men keerol iwde men to leydi Sénégal ha to lamorgo leydi Mauritanie. Abdoullahi Salli Diallo, Abdoulaziz Sarr ko nonne kadi min tawi ɗon sete timmuɗo paayodinɗo taw koye bismago Hamme Sall ko nonne kadi musidɗo men Laay An caméraman ngana mo garduɗen woni teskuya woni kikiɗe mantiniɗo gueɗe kewɗe piɓama ɗon gilli kalama ɗon aadi rokkodirama ɗon deke ko kewɗen wiide ko maayo wona keerol hakkude Sénégal e Mauritanie ha tenti hakkude ɓiɗɗo pullo e pullo ha tenti kadi hakkude Afrique e Afrique naajo nde tawno wona tan ɓiɓɓe fulɓe gonno ɗon hay safalɓe ne taarino amen ɗon waɗi batte mantiniɗe kono kadi musidɗo mon Abdoullahi An ma dañ ko ɓeydi hen haade mon hettade Yahya Ndiaye wena dande. eyyi Sarr Abdoulaye Sarr ko ɓeydeten hen heewata so wona weltare mawde hewde e meɗen saabu teddungal fof en jiiɗumen ɗo ha tengti kadi e oɗo kikiɗe mo hamme waɗani en e ɗeɗo ceene belɗe yiide e guite belɗe jooɗade teddungal fof ina ɗo kadi yimɓe fof ina ceedi moƴƴere makko e ɓernde makko laamde ko waɗirta ko kadi o waɗirta kadi koye ɓernde laamde ganda o ko waɗata ko tigui rigui nokki ɗum koye nder ɓernde mum ɗum noon wona hunde wemde ɗum noon eɗon jettamo e ngal ɗo teddungal ngol o waɗani en en jetta kadi sababu o hono ceerno Boubacar Gaye gadduɗo en toon o en jetti dendagal bandiraɓe noon ɓe gondunoɗen toon en jetti dendagal Mauritanaɓe e teddungal mumen ɗum noon bandiraɓe ƴeewen kikiɗo o holno yaruno. kiɗo ko yillima yiɗɓe yillima teddungal kiɗo taccimayo natere way wodi bowe slamale maɗa kiɗo gorko yomo ndulumaji dembe funeɓe Sarr Ablaye
jogi jamanu findi sario billahi wallahi dande ma so jogi sangande budal yurmede feji feni billahi bibe julbe kala belti serna benen poda jabe kulosia nange ke fudi funange nange hamutal nange gido ma ko weltinde Afrika findinde daninoɓe artirde majjunoɓe weltinde ɓiɓɓe julɓe hayo yam Ablaye a yewti yewanoɓe a jacini ɗaninoɓe hay cuuɗi men a ñooti sa min koye matarila komi tane jarila Ablaye neno yam mi yewni no jarila une koye dañama teddungal ko dañama galle Ceerno Hamdou Rabbi une koye dañama Ceerno Boubacar Gaye wurali gelel wuno dañama Allah e barke sernaɓe men Ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye barke jabe cruz billahi wallahi ɗum famdani barke kuɗol daha kadi fam Hamdou Rabbi Ndiaye Baba Galle Ndiaye slamane ma ayda setake tedduɗa ko teddini tedduɓe billahi wallahi da setake gila caskonno ha wurali kelel gal teddungal da setake Allah weti mara yimana kiro ke Ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye Madina Ndiaye codan Ndiaye Madina ni barke feñi Alhaji Samba Moussa Pam tedduɗo koye jarama kono teddunaɗo yejjiti kam woni mo rimɗani Ceerno Boubacar Gayo yo barke Allah e annabijo barke Ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye yoyoɓe attaccimayo eyyi hande Ansaruddin kala yimɓe hewɓe ne jiiɗi jokkade hen kono alhamdulillahi rabbil alamin damalle udditi
nde tawno ko lowre ko guesa ceerno Hamdou Rabby Diadji ko guesa yaajba fof ne heeƴa hen jiɗɗo jokkade hen fof bisimilla muɗum so ari jokkoto hen heɓat kartal muɗum membre kadi jokkoto hen kadi ceerno Sar Abdoulaye Sar dental Ansar Din ene ñaagui Allah hitande fof wadde ɗum ɗo kono kadi ne wone heblo ruttinde ɗum ha to galle bammakko ɗo to wuuro Ali Guelel ɗo saabu ɗum ɗo ko teddugal wuuro Ali Guelel ko ɓiyiɓe ko barke mabɓe ko barke jinnaɓe ɓe ko teddugal mabɓe alay saago rutto ha toon kono eɗen paadi tan khalifa o so Allah jaaɓi khalifa galle ceerno Hamdou Rabby Diadji nde tawno ɓi ceerno Hamdou arino ɗo walla ɓiɓɓe ceerno Hamdou Rabby gari norade hen e teddugal norade hen e peewal norade hen e keewal ɓe kolli weltare mabɓe ɓe kolli kadi ɗum ɗo ko kamɓe hankkadi ni jagguiri ɗum juuɗe mabɓe kadi eɓe jiiɗi kala to almudo ceerno Hamdou Rabby waɗi so waɗi gongol soto Europe so Sénégal to wawi wonde so Asie yo ar hawrita hen ko kamɓe nangi e ñalawma galle ceerno ɗo tan so ceerno rokka meɗen date mo ganduɗa date on e sara e aduna o foof guila e joni yimɓe gona e heblade tako kanko khalifa o ƴettiri date o e junggo makko yimɓe kalane gona e préparade ɗo mo wuuri so Allah jaaɓi jaabima enen foof kawriten e dow jaam e cellal mbatten kikiɗaji ceerno Hamdou Rabby ha ɓuura ko mbaɗɗen hikka ko donc eɗen jetta Allah eɗen duwono ceerno men ceerno Boubacar Gaye eɗen duwono dental Ansar Din emin duwono télévision ngaji garɗi ɗo ɗi foof guila e caméraman uji ha e film oɓe ha e journaliste uji wonɓe ɗo ummiɓe caggal leydi onon foof Allah jarama on jarama eɗen mbiya tan Allah jogui jobdi yo Allah yoɓ kadi minen dental Ansar Din walla enen dental Ansar Din saabu hande enen foof ko en jeeɗen eɗen jetta Allah eɗen duwno ceerno Hamdou e ceerno Boubacar Gaye on jarama ceerno Hammé Sall golle ma jooɗi peewi haade amin ummade ɗo henna binde inde amen e dental Ansaruddin mi wiyata fedde mbiyam ɗum ko dental Ansaruddin caggal hande min goni jeeyaɓe hen kadi so a haaji jomiraɗo maduna kala tin haaduna kala jeeye e Ansaruddin nde tawno Ansaruddin darani ko diine kono kadi ene doga e dialogue hakkude pine ɗum ɗo ko hunde wande fayida no feewi woni ko kala ɗo e ceerno Boubacar Gaye ko hunde wande fayida sikki ala sa haali ngal ɗo teddungal caggal nde khalifa o miccu ngol ina mantini kono darde ma kadi e leñol ngol ko darde ñemtintede en jetti Allah noon no feewi no ceerno men ceerno Boubacar Gaye e widni alhamdulillah ha wona laabi tati hamdu mandu andu wajib alhamdulillahi ala kulli shay'in qadir sababu tiɗen sababu o ko sababu kadi mo ganduɗa enen foof enen beltini sababu so tawi neɗɗo woni enɗam ma o dañi gueɗal an makko ndendi gueɗal ngal so neɗɗi woni enɗam ma dañi fayida ko an makko ndendi fayida saago noon neɗɗo wona enɗam ma sifore sifa diine sifore sifa fimde muɗum e ceerno mum sifore nani enɗam noon o wurari guelel jatti nene makko sa nani enɗam noon ko daarel barka jatti baaba walla mbiyen tooro foof e kuuɓal koye ɓen kalami saabu wurari guelel ko wuuro woto ko galle goto ko kala sal gotal kalami ɗo koye dow inde makko kanko ceerno Boubacar Gaye eɗen gandi Allah hokkimo gueɗal ngal ganduɗa yo Allah hokkimo fandinde o ɓurani yidde haalde no feewi kanko ɓuuri yidde ko golluɗo yimɓe jiiya ɗum kadi ko gueɗal makko ngal Allah hokkimo yo Allah hokkimo fandinde kalami ɗo koye dow inde Wurali Guelel dow inde ganda hoorema funnague e hirnague e rew Wurali Guelel foof debbo e gorko suka e mawɗo kono noon koye dow inde jinnaɓe amen ɓe ganduɗa amin jetta ɗumen jinnaɓe amen nehɓe amen e ngal ɗo jaɓɓal bellitimo no Hammé Ibrahima Sall wi nane ni o yeehi o janggoyi hawo ɓaari o fiila alpha o arti e jatti nene e jatti baaba gam hollirde dande makko ko yano toon ko deke kay waɗi gartam
sababu nde wadde hono oɗo takkusan ceerno hamdou rabbi jaaji wona mo yiɗi daña komo dañi ɓama en jettiri ɗum allah kanko ceerno boubacar gaye en mbawa ruttade ko kalnoɗen kadi ko ɗum no kalɗen kala saaha ko meslal ko ñorowo neɗɗo no wonde suka haɗata ɗum hokkede hakkille wonon neɗɗo wona suka taw ko mawɗo allah mawnino hakkille o ko mawɗo hay neɗɗo yodda ko hakkille allah hokkimo ɗum yo allah hokkuma fandinde oɗo sababu baɗɗo ha aduna foof hawri futake ɓe gummi wurali guelel ɓe gummi mboyo ɓe gummi sénégal ɓe gummi dakar ɓe gummi kiidiɗe ɓe gummi hay noadibo gaari bandiraɓe ko dilli ko dillin ɗum ɗum noon e to banggue dendagal endam amen min jetta allah min jetta arɓe ɓe min dendagal endam amen amin jetta allah kadi amin jetta dariɓe hen ɓe ha wayda honi ha tengti noon e kadi wiiten ansaru din woni walloɓe diine ayi neɗɗo so tawi woni aduna wonko golluɗa anna ko cimtol tan sala golla noon gollu ko moƴƴi saabu ka ñembeteɗo saɗa golla noon gollu ko feewi saabu ka ñembeteɗo allah hokkimo hakkille hokkimo ɓerɗe wawde e miijo wadde ngal ɗo gueɗal sernaɓe ɓe gummima toon to madina jaaƴe mamadou alim e o mo ganduɗa ko oumar diati e o mo ganduɗa ko mamadou baba kamɓe fof ɓe gaari ɓe daari mataw koɓe gaari ko khalifa mabɓe nulɗoɓe ga o ɓe lomtima ɗum kadi ha timmi kadi ɗum weeliɓe kadi ɗum mawniɓe so tawi ko en mbi ko awde wonno awde mabɓe fuɗɗi jagoɗen tan ko yo allah junnu ɗum ko wona ɗum ko hamme ibrahima sall amin mbima ne allah jarama a jarama kadi neɗɗo so darede ma waɗa wawa daranade hoorema so darede mama nanguere woni ɓuuɓi o yetto allah jettama kadi ɗum ɗo wona hunde hesere amen en jaadi e makko ha wuuri ali gueɗel hande hamme en mbawa wiide ko goɗɗo mbiɗon ko wuuri ali naaji kadi hakkude makko e ceernajo hono ceerno boubacar gaye minen fof amin ƴeewa ɗum sababude kala ko woni allah juuta hamme anne allah jarama a jarama an emin darodiɗa ablaye sall diallo a heedani caggal sababude annen hakkude ma e ceerno ko yidde on dewtiɗo tiiɗi on mbaddi ko tiiɗi ina ndene on saaga ha joni aɗa jaggi o paani min mbiyatan ko allah jarama anne a jarama en jiiɗa tigui tigui junnade e konngol saabu kanko ceerno boubacar gaye eɗen gandi ko dabɓiɗo konngol kono kala ko haali aduna heewi teskade en janggui ɗum e makko kadi janggini men ɗum ɗum noon en mbawne wi tan ko allah jarama e dendagal bandiraɓe arɓe allah jarama e dendagal koreji men ummi ɓuurade gueɗel ha gandanɗa hoorema e konngol yamirore o mo ganduɗa ko elimane men hono tumani min mbiyatamo tumani Diop mo ganduɗa ko kañum woni almami hande toon to wuurade gueɗel kañum kadi déplacé ima ardi e rasulullahi jarama ya rasulu jarama ceerno hamdou rabbi jarama jarama hamdoyam hamdou rabbi jarama salludine l'islam maya gandal waydu gandal ceerno hamdou rabbi jaaj madina jaaj be barke duwa koy nana feeñe nder leydi sénégal fuuta ko heedani caggal hamdou rabbi jaaj ceerno boubacar a jarama seydi gayyo wura ali guelel naaɓe jarama casko naaɓe kamen mboyo naaɓe darel barka naaɓe kono kadi mima dara halay ɓe wuro alhaji mamadou moussali lido buso kange torodo jarama hamdou rabbi jaaj takusan ceerno hamdou rabbi jaaj ko yejjittake abadan majjata nilata yolata ko majjata nilata yolata ko
mboɗo yimmana ceerno ibrahima camara horo aboutal har jaaden hare mbara somi woodi mami yettoyo cubalel law mami juuro ablayan yo ko giɗoyo mami juuro jadigel blaysar mami juuro kiɗo serembe kiɗo sandaji jadi ɗo waliyaɓe samboyam samba moussa pam cukalel ne fijeele lawal taw anda ɗo lewru yarata kono jaare endi men giɗo men hamme ibrahima sall so dina noddi sal balonoto serembe so noddi salyoyi salnoto waliyaɓe so noddi salyo salnoto so jekkere en ɗam dawi taweɗa ɗon lamtoro mo ɓurguede ko tan fooga yeli bana lamtoro ɗum ko teddungal ay ɗum ko teddungal ɗum ko teddungal hammenenam ɗum ko teddungal tan fooga yeli bana ko teddungal ma eɗon joode sara asis ɗo e nder Nouakchott rewe wodi booɓe jaltuɗen wuro eɗen coyno mayo wona keerol pullo soni ke jol fo capato jiido yum cerani baba eɗen joode sara asis ƴeew werlaji ena cawndi tuna ceele ɗe leɗɗe ena bilti ena ɓuura kenal duuda nana soggamonimanma ablay nenam sa woodi yaade giɗo yo ablay nenam sa woodi yaade giɗo noon salminanam gajjel kayo sa yeehi salminanam heblo sukaɓe africa Abou Diallo kidirnaɓe salminima Blay Sali Diallo je ɗum ko teddungal ɗum ko teddungal men ɗum ko teddungal Mauritanie a jarama Yahya Ndiaye min haade mi arde ceerno Boubacar Gaye mboɗo andi hankkadi panɗen koye culture kono mboɗo andi hankkadi ni koni hen no yarata gueɗal gotal tan ha yimi e maɗa ka suka aɗa wawi guitare kono kadi so tawi aɗa hooɗa oɗo henne guitare aɗa yima a fuujotako a telɓata teni way tan kono ko arta haqqille ma aɗa yima saabu mi teskima saɗa yima wona hunde nde binduɗa wona hunde dursitiɗa teni ne yaade oɗon jamanu ne yaade on saaha holno ɗum wayatama way tan kono ka bahinteɗo walla kañum ko saabu minen haaloɓe sa min puujo bonde ɗum mi yiɗi andude caggal salminde ko jooɗi ɗo ko kala goto foof inde mum e mbadi yettede mum kadi e wiide ɗum ɗo ko ɗum woni ko ɗum teddungal jooɗade oɗo kikiɗe ganduɗa taw ko ɗo e nder Nouakchott leydi Mauritanie jaaɗen ha jaltuɗen wuuro ngo ɗo wiyete Sara Aziz jooɗi ɗon ɗon teddungal foof ene waɗa e sababu noon barke ceerno Hamdou Rabby jeheten ha joni e musidɗo men guiɗo men sehil men Hamme Ibrahima Sall waɗi ngal ɗo teddungal ngam teddinde diine l'islam ngam teddinde leñol ngol ngam teddinde Fouta foof ngam teddinde guiɗo men ceerno Boubacar Gaye en ñaguima Allah yo Allah junnu balɗe moƴƴine battane ceerno Ablaye Sarr kala ko jiɗɗa tan jogonoɗa ɗum peeje so ɗum guyka so ɗum liggey ko ɗum wawi wonde foof jogonoɗa ɗum peeje tan no ganduɗa kaɗa waɗa hen ha jalta hen kadi nalankagal nde tawno nde gonɗen cukalel en pijirani hay hunde so wona ɗum ɗo en pijirani bal en pijirani lumbugol en pijirani goɗɗum e goɗɗum pijirɗen tan ko jimri pijirɗen tan ko hono ni wadde noon so tawi a tottama ko gowɗa wadde walla ko mbawɗa wadde ma wat kam hakke beelama fittanduma heddo noon neɗɗo foof jiɗɗoma fala
yiye hen hoore mum walla yiito hen hoore mum nde tawno timmidinde fof weeɓani ŋakkinde fof kadi weeɓani neɗɗo ɗo mbawɗa wonde fof kallo mbiɗo tan won jiɗɗo ko mbatta ko wonɓe jiiɗa ko mbatta ko sa hawre jiɗɗo ko mbatta ko sa haali wima a haali gonga sa hawre mo yiɗa ko mbatta ko noon hay sa wi Allah ene laaɗum no wawi widemo wona gonga nde tawno o yiɗa ɗum noon mata ko hono noon tan sifori so tawi mi jaabima namdal ngal a jarama ceerno Yahaya Ndiaye a jaabima tigui tigui mboɗo ɗamini sohaji jomiraɗo ceerno Hamme Sall aɓe jogui ɗo programme mawɗo mo jogoɗon wadde koye lewru décembre mi anda ko 4 mi anda le 9 le 3 so haaji jomiraɗo ɓayde ɓiɓɓe fulɓe ne ketto amen kadi ɗo hen e nder leydi Mauritanie ɓe ketto minenne kadi amin ero dendagal ɓiɓɓe Mauritanie kala yoɓe notto ɗum e sikki ala kadi enen kala ma en notto ɗum batten tan ko dokken ceerno Boubacara Konngol kañumne arta seeɗa ko fati e banggue teddungal ngal e ruttude teddungal haade men arde culture o seeɗa no fotiri nde tawno hande ko kikiɗe ruttude teddungal kono kadi eɗen jiiɗi somde hen culture no fotiri kala ceerno Boubacara Gaye bisimilla maɗa min calminima min juurimama woni ceerno Boubacara Gaye mo ganduɗa jeeyi sababu garangal men ɗo henna e nder leydi Mauritanie ha garɗen hannde joɗɗen ɗo hen e saare Aziz ganduɗa ko ceene ko lawol jaltugol Nouakchott hande eɗen kuccodirɗo hen e jeese labɗe taw kadi foof ko sababude Allah taw kadi ko saabu Allah e guilli labɗi ceerno Boubacara Gaye konngol e yeeso maɗa alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala nabil karim bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno Abdoulaye Sarr on min calmitima min juurima min calmini kadi rendo ngo foof ko adi foof en jetti Allah no feewi eɗen jetta Allah eɗen mbiya kadi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno neɗɗo julɗo kala ko dañi ene hani yettude Allah ha tengtanma mana enen suɓaɓe ganduɗa e leñol ɓurgol teddude leƴƴi woni leñol annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum tan yoni nema alhamdulillahi rabbil alamin ko ruttude yimɓeɓe teddugal ha joni nde wonno ko waɗa ɗo ko foof e wona sababu nam min enen foof ken maccuɓe mana gollanade diine l'islam kala noon biyowo hoore mum ko maccuɗo diine l'islam on kay suɓaɓe jeeya seeremɓe men ɓe cuɓiɗen ɓe ganduɗa innirɗen e yidde rottude ɗumen teddugal ngal ganduɗa kañumen no wayi wade fof jangguini en ɗum ha Allah waɗi gardime meɗen e wirnade meɗen e guite men e aduna he alay saago kala saaha duttoɗen enen e koye men siftinde julɓeɓe noɓe gurduno nde wonno zamanu way kono mana toɓani ne waɗa ƴiwole so gari gadda ndiyam ha heewa ne waɗa ƴiwole so gari gaddat ndiyam ko seeɗe saabu Allah subhanahu wa taala suɓima ɗum haali e ɗemgal annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi aduna ko tilkal ayyama nudawilaha bayna annas tawde ñalɗi Allah ɗi ko piltotode nder yimɓe e zamanu foof ne jogui warɓe muɗum eywa enen en cuɓima Allah waɗi e dental ansaru dine ne musidɓeɓe mbiɗi ni foof en deftata hen enen kam jiɗɗen arde tan ko seeɗe e fodde mana darde musidɓe ɓeɗo ɓe gonduɗen ɗo sen kaaliɓe tawde ko kamɓe cuuɓi oɗo kikiɗe hande yidde golle gollanoɗe ɗe guila mana ñalawma samedi o ha yetti dimanche o golle ɗe fof ko fati ansaru dine taksan ceerno Hamme Sall suɓima oɗo ñalawma tedduɗo ñalawma ganduɗa ko ñalawma aljuma ha yonti hen kadi wiyede taksan aljuma ko nelaɗo Allah haali e mum ko nde wonno waktu kewɗo duwede jaabe nene oɗo ñalawma kadi ha tengte waktu mo mbaɗɗen o taksan alhamdulillahi rabbil alamin ene wawi wonde mo andi ɗum tigui kono ene wawi wonde taw wonɓe ganda ɗum kono suɓinimi en mbi en kawruɗo eɗen jokkodiri enɗam eɗen duttodir teddugal ɗum ɗo alhamdulillahi rabbil alamin jettiren ɗum Allah ceerno Hamme noon kam en ngala jofdi makko wona pour oɗo taksan tan ala ɗum ɗo wona joni fuɗɗi kala mana moƴƴo kala mana ganda kala mana gendiyanke kala mana dillowo e ɗemgal bawgal wonde fof ha tengtanma e ɗemgal pulago so tawi naati ɗo e leydi he ma wadde mum teddugal eyyi jawdi makko e doole makko fof omo yarleti yidde rokkude ɗum mana julɓe e musidɓe ɗum ɗon noon sikki ala Allah suratmo hen tan wonko neɗɗo waɗata yimɓeɓe ne mbawi wasde famde ɗum yimɓe ne mbawi famde ɗum kono Allah kam mbaɗɗa ha mbaɗɗa o on ne faami ko mbatta ko eɗen gandi kam ɗum ɗo wona ko weeɓi e darde nde ko daare ñalawma o ha jamma o foof hay goto anda mana guila e doole
guila e jawdi guila e kala miijoji kanko e manaɓe limtuɗa ɗeɗo musidɓe men heddiɓe rewɓe ɓe wandiraɓe rewɓe jeeyaɓe ansaru dine eko wayno Samba Moussa Pam en Abdoulaye Sally en somi inni ɓe tan noon mi inni heddiɓe ɓe nde wonno waktu so yonti tan jogata haalaɓe so ñalawma won ñalawmaji so jonti tan jogata haalaɓe kamɓe ɓen yimɓeɓe kadi paama ɗum ganda ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jetta musidɓe ɓe eɗen jetta musidɗo men Hammé Sall Allah noon yii foof Allah yii foof min ala ko mbawmi yobde haydara min ala ko mbawmi wadde haydara kono Allah ko nunɗuɗo kala ko neɗɗo waɗani jiyaɗo makko nde wonno Allah subhanahu wa taala wi kañum ne teddini jiyaɗo mum wala qad karramna bani adam yaw Allah e mongu mum Allah e timmal mum so wi ne teddini ɓi adam so ɓi adam ƴetti ñemtini Allah teddini kañum ne neɗɗo waɗi tan koko Allah waɗi wadde on heɓat tan ko moƴƴere Allah hoynata jiyaɗo mum wadde ɓi adama oto hoyni jiyaɗo wadde Hammé Sall minen min mbiyat tan ko a waɗi ko Allah haani a waɗi kadi ko Allah haaji a waɗi kadi ko Allah waɗi teddinde neɗɗo e ruttude yimɓe teddugal ɗum koy ko Allah yiɗi ɗum wadde mbaɗɗa tan koko Allah waɗi ɗum noon so neɗɗo waɗi ko Allah waɗi ɗoftima konngol Allah ɗoftima konngol annabi sallah sallam yo Allah yoɓon moƴƴere onone musidɓe ɓe ummiɓe Sénégal mana ɓe ganduɗa tampereji e caɗele sababuni hirande mana sababuni yidde wallude sababuni yidde jinggude Allah yi nelaɗo Allah yi kono kay eɗen gandi komi kalnomi wuuro Ali Guelel ko foti no télé déplace de ɗum ceerno enen fof eɗen gandi ko waɗete hen kono wayi hewde kono alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah ɓeydi suturu yo Allah teddi noon e musidɓe tawɗen ɗo ɓe foof ceerno Yaya noon kam machallah nde wonno no mbiɗa nani ni tan min mbeɗa haala mi sinni ko saga kam so min pini subaka tan taw men nana hunde nde no ŋuuño nde wonno wonko keɗotoɗa tan wonɗo nawatma en nani ni musidɗo ceerno men ceerno Saydou Anne o wi ceerno Hamdou Rabby Diathiou kara welɗo duɗo alquran ngal woni ɗo o wi won wonnoɓe ɗo ne mbaɗi lamba ne kongo kelen weeti ɓe gaari yafnade ceerno Hamdou ɓe mbi sukaɓe wuuro de mbaɗi ɗo lamba hanki ma jaafoɗa min ceerno wi baba hakkillaji mum mimi tinani ɗum o wi kala ko hakkille ma wonani a tinata neɗɗo ne wawi hoɗandema ɗo a wiyata taw ni an ɗum waye ma kono sondel miti neɗɗo ne wawi hodde nde ganduɗa cassette tan ƴetta pawa e radio gona e woyda feere ma bon goto fof no Allah fecciri ɗum eyyi ko dillata ɓerde ko wonko neɗɗo mijorto ɗum noon onne ko gonɗon koye dow mum tinno ɗe hen ani feewi neɗɗo kalɗo hetti taw tan hettiri hen ko yidde wallude leñol yidde wallude hoore mum goto fof ne jogui mission mum enen foof gaddiɗen tan ko goto men foof yo wood ko waɗi jangga e jaam so yiyaka taw ne joga ko simte ɓuuri sofde e neɗɗo tan ko wurde e gurdam janggo so yeehi taw hay goto siftortama sifterte ko no wona ɓesgu ko sifterte ko wona comci sifterte ko golle noon ne ki jaaji goto fof ɗo wawi ferdude yo ferdu ɗon waɗa golle mum min de ko ɗum woni ko paami ko heddi ko noon koye junggo Allah woni kala ko Allah rokki jiyaɗo mum ko ɗum tan heɓata juutde balɗe e mana e raɓɓide balɗe foof ɗum ko juutata neɗɗo koko golle wona duuɓi kewɗi neɗɗo ne wuuro ɗo duuɓi ha mbayine leydi taw ko ganduɗa eɗen mooli Allah haydara gollani lamtore Sidiki Sall kalteɗo won wiɓe duuɓi nogas joyyi won wiɓe duuɓi nogas jeegom o wuuri e gasi kono ha nani subaka nen haale yewne woyi ɓoyde kono duuɓi nogas e quelque on kayɗa nde wona mawɗo jo haaldete kono noon haali golli eko wayno mabɓe yo Allah ɓeydi suturu ceerno Sar on jaram min calmini on min juurima min ñaguima on duwaw eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah heddo barke o e ɓesguji meɗen e ɓesguji juuɗe foof en jetti galle men galle ceerno Hamdou Rabby Diathiou yo yurmede Allah wone makko kanko e dendagal maaɓe juuɗe wuuro Ali Guelel foof min calmini ɗum min juurima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Seydi Gaye a jarama golle ma jooɗi peewi ko duwiɗa ko min mbi allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina nde tawno ka giɗo tigui no mbiɗa ni ceerno Hammé Sall min beltanimama no fewi saabu so tawi on daari ngol ɗo hen dammuwol hande juɗogol ha ɓendi jooɗiɗo hen e yesso moɗon o jiiɗo min jooɗiɗo koye ceene tappi e tappi matlaji ne pawa amin kucciteɗe ɗo hen tule ceene ko teddugal kadi ko yiɗande kadi ko moƴƴere ko ɓuural tinnoɗen nanguene yiɗɓe men ciftoren yiɗɓe men ɗon ɗo ɓe guuri en beltima no feewi kikiɗo noon ko dendaɗo en mbawata hayso jammari saabu oɗo lumiére mo dara toon ko lumiére téléphone ngaji nde tawno hayso jammari hatta min haalde ko ni bannoɗen to caskon ko jamma wonno mamin naat seeɗa e culture o to banggue Mauritanie saabu eɗen gandi dialogue ko hunde moƴƴude dialogue hakkude diineji dialogue hakkude leƴƴi dialogue hakkude pine tinna guiɗelam
wonki ɓerdam goto gonɗo e nder fittandam gorko mondulumaji dembe funeɓe somi noddi giɗelam tinogiɗo notoɗami aha kay giɗam nooti debbo mo jiɗɗa gorko mo nobɗa yidde no weeli sa tikki mi ñamata giɗelam sa tikki mi yarata giɗelam mamin mi jokko mbino mami ma Allah ko mbanno mami ar giɗelam Ablay tokoro Ablay aran jaaden to e cubalel law taccen maayo sen jettima baba ɓe lotti belal jeeri ɓural ceerno njaay ba ɗon ɗo toɓo toɓano leydi siibo lati wuro hamme Ibrahima Salio bimi lamtoro ɓurguede slamale ma nda ko yoɗi teddungal aɗa wawi teddungal aɗa yoɗi teddungal aɗa andi teddungal lamtoro wallahi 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 tinno giɗelam somi noddima notoɗami somi noddi Amadou Mbaye mahamkuti kanko woni korsuɗo Babo Saydou mojo nene keney ba ngari bosoyaɓe chéri mum Aissata Bayo kame Binta jobo salamale moɗon billahi wallahi oɗon kaani ñembede sabu gilli mon tina giɗelam somi noddima ɗon toɗami somi noddi giɗelam notame debbo mo jiɗɗa gorko mo nobɗa yidde no weeli debbo mo jiɗɗa gorko mo nobɗa yidde no weeli ar giɗelam ar jere mimi Ablaye Seydi Sarr yidde bonnetake ngel mo bonne gilli tooni on mo yawi dayiɗani malla meeɗa yiɗede pecca jamma ñalla yaade wuleke ceeɗu jangol demmen naari haɗatami miijo man giɗo bando Fati Sarr hoto ngelo baris on woni Suwadou Seydi Sarr seno weeli yidde no weeli seno weeli yidde no weeli ɓura aali guelel yidde no weeli caskonnaɓe yidde no weeli babaɓe naaɓe yidde no weeli cubalel naaɓe yidde no weeli cilɓe mbañ Samba kono yidde no weeli yidde no weeli jarama Yahya Ndiaye golle man jooɗi peewi ɗo henna ɗo yimɓeɓe kirti haadir ɗi keewi ata yone yaaha ɗo kalɗa yidde ɗo yidde siccani yidde luuɓani yidde ɓorwani yidde ɓawlani yidde nefnaki yidde hamnaki Allah tagiri yimɓe ko yidde o neli nelaɓe makko e en battodire haqqillaji men faade yidde sa yimi yidde wiide neɗɗo mboɗo yinma harmani harmi tan ko wiide mboɗo añma so yimɓe guuranno gilli nagga gañgu mbaɗa ɗum no comme dammuwol kirsa gañgu ma yimɓe guura yidde toɓo wonta sirtu leydi wonta yoor leɗɗe gonta yoor piindi ma laato teni kadi gurdam ma moƴƴu so tawi gañgu ƴellitima ha fooli gilli ɓerɗe joora leydi yoora leɗɗe joora kala ko jiiɗa natta satta sa yi guiɗo kula moni haalda e ma kala mofta sirluma gam andude hande añɓe keewi
nde Allah neliniraɓe mum o wi ko jiɗodire nangodire son goni neɗɗo goto kala ko ñaaguiɗon mi rokka on so on gorodiri on lurodiri on gañodiri mi adda saɗede sattude e mon ha gandon on goppi lawol jomimon ɗo ɗo jimɗa guilli min beltima no feewi oɗo hen kikiɗe jeeyama e kikiɗaji baɗɗi fayida mo ganduɗa kikiɗe yuɓɓini ɗum ko musidɗo men Hamme Sall noddi men ɗo henna gam ruttude teddugal dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal bandiraɓe Mauritanie Sénégal naɓe e diaspora o kala ha fenma Mali biyo mbimi e wimami hayɓe gona ɗum nde tawno en ji ñande takkusano ceerno Hamdou Rabbi wona fulɓe tan gari en ji toon safalɓe en ji toon foof ko ɗum woni ko mbiyatmami dialogue hakkude leƴƴi dialogue hakkude culture eɓe saabu so tawi hande en juɓɓini hunde ɓe gari en gona neɗɗo goto ɗum noon wonani en beelema mawɗo no feewi ya en jaa jamma wari kenal belkalkal ne wutta waɗandi ko ɗo hen hankkadi ne kaɗeten min ɗaccuma duusa seeɗa hankkadi ni baynodiren e bandiraɓe Hamme Sall golle ma jooɗi peewi Samba Pam golle ma jooɗi peewi ceerno Boubacara Gaye golle ma jooɗi peewi nonne kadi ceerno Abdoulahi Salli Diallo golle ma jooɗi peewi musidɗo men ɓiɓɓa men Sar nanɗo henna eɓe tawɗen ɗo henna taw kadi gaari koye dow inde Hamme Sall ɓenne kadi ɓe jarama nonne kadi e dendagal bandiraɓe kala musidɗo men Laay An mo ganduɗa caméraman ngana keptinaɗo e nder windere nde kala kañumne jarama Yaya Ndiaye konngol e yeeso ma musidɓe tedduɓe aadi men ko ñiwaɗo garaminelma boɗanelma garaminelma boɗanelma to leydi dine garaminelma boɗanelma garaminelma boɗanelma to Madina ehe jowo giɗelam garaminelma garaminelma boɗanelma to leydi dine garaminelma boɗanelma an giɗelam Seydi Sario garaminelma sawadiyade yettoyade salminanam Sénégalé salminanam heblo sukaɓe Afrika yo salminanam leydi meɗen tinno giɗo tinno giɗo sawadiyade yade kame yettoyade salminanam suudu men sa salminanam an garaminelma giɗelam tinno giɗoyo Mauritania Sénégal maya wonani kerol Mauritania Sénégal ndeke maya wonani kerol men garaminelma boɗanelma an giɗo boɗanelma a jarama Yahya Ndiaye golle ma peewi musidɓe tedduɓe on jarama yo Allah subahanahu wa taala yoɓon moƴƴere Hamme holko mbaynortoɗa bandiraɓe hankkadi ni gudden tan hankkadi ni e yewtere nde ari haɗo henna alhamdoulillahi rabbil alamin ko yettude Allah no feewi Sar Abdoulaye Sar nde tawno fuɗɗade golle tiiɗi ko dañde wortorde en gortima e dow jaam e cellal taw kadi eɗen belti enen foof eɗen jettir ɗum Allah kadi no hannirta ni ko wona ɗum noon ko wiir tan yo Allah hokku men wattude ni o saaha mo wuuri eɗen ɓeydi usaki taw eɗen ɓeyde diine men ɓeydade jokkere enɗam ɓeydade tinnodirde
no kewmi wiide ni tan wonde nangue ngue Allah hokkuma haɗatama dardade bande en wallodirde muɗumen par ce que ɗum ne ubbata nema ma ubbata kadi nangue ma nangue Allah ngene yaaji kadi neɗɗo a wawa teddude gagande a wawa teddinde yimɓeɓe a wawa dañde gueɗal gagande a wawani hokkude heddiɓe gueɗal a wawani kadi andude holko woni nafoore teddinde aade gaga an a teddinta donc onon ni Allah teddin mon on teddini ceerno Boubou Gaye min ni kulmini ko gondi makko ɗi guila korani kikiɗe fof ko goyɗo ñande fof ko goyɗo Allah welemmo donc Allah jogui jobdi yo Allah yoɓ kadi yidde makko e ceerno Hamdou nde yo Allah junnu ɗum ɗum ɗo ari ko jangguinde rendo ngo fof wonde aadi neɗɗo yo humno aadi kanko kumnoɗo aadi hakkude makko e ceerno makko kono ayno waye ceerno Hamdou ni ko noon o waye yum makko min wonko gandumi hen ko noon o waye endam makko min mbi neɗɗo ara ɗo jooɗo e galle makko safro wona ɗon lebbi wona ɗon balɗe sella Allah hokka ɗum jaam hokkamo teddugal kadi o wiyo nowata ɗum ha wuuro donc ɗum ɗon ko jogade pinal haqqilantagal maggal kono ɗum ɗo foof ko yettere Allah e nelaɗum ko ceerno Hamdou Rabby jangguinimo ɗum waɗe makko hollimo ko woni yankinare donc yo Allah junno on nonne kadi yo Allah junno gonɗon e dow mum ko Yaya Ndiayno aussi yo Allah hokkumo sago makko en tigui tan so Allah jaaɓi jaabima ñande le 3 décembre inchallah omo yiiɗi wattude manditare makko hakkude makko e yimɓe makko yo Allah hokku aadi o timma mbiɗa andi kam dairatul ansar din hetta hen caggal inchallahu rabbuna mbiɗa anni so renaka min codat biyeji ɗi fota min poftini yimɓe eyyi donc ko wona ɗum ko aussi mawniraɗo sampama kemin gandodiri hannde jeeyi sababu o ko docteur Kane Hamidou Baba hooti Saare Gonga kono noon ha hannde min gododiri 2009 ha joni emin teddodiri emin nangodiri kadi e mbiɗo yetta Allah mbiɗo duwonomo kankone aussi mbiɗa andi o woni koye heblade ɗo e 3e mois wadde manditare makko duuɓi kewɗi ko enen kanno donc kankone yo Allah yettin fandare nde ya rabbal alamin kanko andi ko yiɗi Allah andi ko moƴƴe makko yo Allah waɗan miñi meɗen Ablaye Sally miñi men sehil men ɓinguel men 2015 ha ɗo ɗum ɗo foof so waɗi ɗeɗo jotodire ɗeɗo gandodire foof ko ne gandumi Ablaye Sally sababu kadi gandodiral amen e makko ko joom suudam donc ɗum ɗon fof ko sabbuji tiɗɗi 2015 ha hannde emin jaggodiri emin gododiri donc mbiɗo yetta Allah mbiɗo duwanomo kanko e ceerno Bocar Kane en Ibrahima Ba en yinno tawtere hay oɗo kikiɗo wallay ko ɓilade tan kono sen dañi tan men mbaɗɗon flèche kono kam ko neɗɗo aussi guendiyanke dariɗo jiɗɗo kadi ceerno Boubou Gaye ha timmi tampere makko e darde makko wonno e jammo ko yo Allah yommo moƴƴere donc ko wiide tan kala ko manque noon on gari manquide lay an emin duwanoma minen min jettaram min mantaram min jiidumaɗa koye oɗo Sar Abdoulaye Sarr kono aɗa yankini aɗa famdikini aɗa jippini martaba maɗa aɗa itti foof aɗa hokkimo kono wona kanko dokkuɗa ko leñol ngol aɗa jangguini min wonde yimɓe so gondi yo tinnodir min jiidi moɗon cile kewɗe kala to min to jiinumomi ko an jiidumo gondi donc oɗo aadi yo Allah jurnu ɗum yo yaha waɗe e nder chaise Nations Unies cehilagal hakkude moɗon yo waɗe defte yo won e tarikh woto bon law yo Allah jurnu ɗum mone moɗon foof yo Allah hokku ɗum sago muɗum sago hoore muɗum donc vraiment ko weltade mawni e weltade mawniraɓe aussi wonɓe ɗo kamɓe foof Samayel o ko mawniraɗo moƴƴo minen kanko nehi min guila min pamɗi huɓeede adini darade galle amen ko kanko ma hiira ɗum junngo makko donc yettere Allah neɗɗo moƴƴo aussi Lamine Kane kañum nen ummi ko ha daabi en nanɗo e ten wonde e meɗen donc ko jeyaɗo Allah moƴƴo kañum nen ko denɗo alqur'ana kadi ko jeyaɗo Allah moƴƴo hannde machallah moƴƴuɓe ne keewi ɗo so nalankoɓe mboɓe nanɗo almuɓe nanɗo seerenɓe nanɗo e wawi kadi Ablaye Sally en kadi nanɗo donc yettere Allah e nelaɗo mum Allah yo moƴƴere min ko weltade tan kadi ɓeɗo kamɓe foof ala hen mo mbawmi yobde par ce que moni maɓɓe foof ko teddugal woni hakkude men muɗum eyyi donc on jarama a jarama ceerno Hamme Sall golle ma jooɗi peewi dokketen ko musidɗo men Sam Moussa Bam udda yewtere nde enen hankkadi en gartata hen ko an uddata ɗum
ko an artata hen ko ɓuuri yaññade e wasiya ma faade renndo ngo ɗo ɗo jooɗiɗen fof ha timma konngol e yeeso Sar Abdoullahi Sar an tan a yoni waaju leñol so Allah no mbimi naan ni sabu darde ma sabu kadi yiddema leñol ngol kono noon ma won ko kaalami leñol ngol Abdoullahi Sar eɗen gandimo tan eɗen gandirimo jandiyankagal kono noon paame nde wonko Allah hokkimo ko wona ɗum tan ko français ji mbiyata ko face caché kanko Abdoullahi Sar ko conseiller international ina wawi tawɓe hewɓe ganda ɗum min noon hannde mi haala ɗum kala ko aduna fof nana holko woni ɗum kala ko humpuma e aduna joguiɗa goƴa no poɗɗa yuɓɓinirde gueɗe ma e golle ma so tawi a jokkodiri e makko o haalanma no poɗɗa waade no poɗɗa siforade saabu hannde aduna o reni ɗum ko gueɗe ɗiɗi woni des conseillers e wiyete les psychologue bichata kañumen kalantuma sifa gurdam ma kalanma sifa golle ma ɗum noon en mbaɗi witto e makko kanko Abdoulaye Sar o haalnani en kono ɗum en gandini ɗum koye meɗen ɗum noon ndeke neɗɗo ina nangguire ɗo sikka heɗo taw on jogui goɗɗum ko wona ɗum ɗum noon Abdoulaye Sar so tawi kam wonno ko mbiyata ko journaliste d'investigation gonnomi an kam andumi yiiri secret ma eyi ɗum kam mi haalan ɗum aduna o kadi ko ɗum gonga wona cakal ko conseiller international jahono conseiller lamɓe e ɓe ganduɗa ko joom jawɗele en bandiraɓe on so tawi en dañi ɗum e leñol paamen aduna o leñol ngol ina sohli ɗum hannde oɗo saaha eɗen manque ɗum dañde conseiller ji wonɗi ɗum noon Abdoulaye Sar minen kam tawi gaddanɗamin tan ko jaydiyankagal faam kam leydi Mauritanie hannde amin cohluma oɗon banggue inchallahu rabbi yo Allah hettin fandade ko wona ɗum ko Abdoulaye de heewi wiide en kaala to banggue pinal to banggue culture Abdoulaye an ko mbatta ko tan woni foof taccude maaje ara ɗe tula ceene tawtere oɗo kikiɗe mo ganduɗa ko rutto teddugal mo ganduɗa ko musidɗo men guiɗi men lamtoro galle fooga ene bona Moussa kolko babaɓe looti beelal jeeri welende moƴƴangal ƴogoɓe hono Hamme Sall waɗa ɗeɗo gueɗe an kay yoni culture saabu goƴama ɓurɗo tengtude ko leyɗele ɗe pine ɗe yo jultodir nde wonno hannde ko ɗum woni ko nafata ha tengtuno leydi Mauritanie ko leydi ganduɗa ko leydi diversité culturelle sarkulleɓe safal jolfuɓe e wiyaɓe mbimi e mbimami so koddi e nokku an gonɗo to e leydi Sénégal woni goƴama ndiɗo leydi yo hoddu taw kadi koddigal moƴƴal taw ko jindiral moƴƴal Abdoulaye Sar an min ngala jabdima ndeke an komin ñoore e mako ma walla komin gandi e mako ka andina min ko hono conseil international ko ɗum gonga kadi ɗum gonɗi donc neɗɗo ina noto inde muɗum Seydi Sar ngala jabdi moon an e Abdoulaye an min mbiyama tan ko Allah jarama on jarama yo Allah teddino yo Allah juutno balɗe moƴƴine battane minen de sinno ko sago amen tawa a wayra ha leydi ndi Mauritanie kono noon Allah jarama ceerno Boubacar Gaye jeeɗo sababu ɗiɗo sababuji foof bandiraɓe so tawi neɗɗo wuuri e aduna ina gollal leñol ngol no mbiɗani yo mante guila ina wuuri ceerno Boubacar Gaye minen min ngala kable ma kadi ko Allah de min kaldi Hamme Sall haali ɗum joni ko haali ko fenani ɗum o fifdaki ɗum endema min mbimami jawre gol machallah yo Allah yo ɓeyde min ngala jobdi makko yo Allah junnamo balɗe ɗe yo Allah hokkuma sago hoore makko neɗɗo nane wiine wona leñol kono wona jikku leñol wona wuuro wona jikku wuuro nde hande drapeau wuuro aali falillahi alhamdu machallah omo tawi ɗum ha tiiɗi ɗum min jettitum ɗum Allah ɗum noon ala no mbiyeten tan sowona Yaya Ndiaye Allah jarama a jarama ceerno Boubacar Gaye Allah jarama gon Hamme Ibrahima Sall annen Allah jarama a jarama so tawi a yiiɗi neɗɗo yo on gonga e ma Seydi Sall min gandi ko mbatta ko gonga e ma yo Allah junnu yo Allah hokken kadi tawi ɗum wuuri tawi ɗum ɓeydi diine usaki ko rewa Allah yo jaɓɓe ko tata yo yaafi doole men cuuren kono noon de est ce que ceerno Hamdou Rabbi Diathi o Madina rahmatullahi aleyhi ɗum fof ko barke makko deke enen sernaɓe e waliyaɓe soɓe nanggama ɗo ɓe poti diine majjata yolotako ɗum noon ceerno Boubacar Gaye wa hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh oɗon jallo oɗon jaafo Abdoulaye Sar le conseil international merci beaucoup a jarama mi wino mi artata kono mi artat nde tawno fulɓe mbi ya garta boɗani so wona honɗum ya garta taw gartata ko en golle fewani ceerno Boubacar Gaye sampam yettiɗo hen nelal maɗa wonde Yahya Ndiaye so Allah jaaɓi
ma yahoy ha toon to wuro ayli guere darel barka fof mboɗo ñaagui hamme sall sampam nangueen ha tiiɗa enen fof kadi tawdiren toon taw kadi en mbawa wadde toon jewte juɓɓude jaajƴe saabu ɗum ɗo hen Ansaruddin ko batten ɗo hen ko ma aduna fof andoy ɗum ha goɗɗum jibine hen taw kadi ko sawa saabu woni ɗo hen ay Sidi Lamine Niass e haalɗo inde makko seeɗa ko neɗɗo pinɗo ko kanko addi yewtere wiiten diine ak jamono diine ak jamono hewɓe hannde jiiɗi wadde ɗum batti ɗum mbaadi wondi kono salen diine ak jamono ko batten ɗo ko ɗum woni diine ak jamono en mbaɗi ɗum galle Amadou Mbaye ay diine ak jamono woni ɗon ko ɗum ɗo hen woni ko yadata ko ɗum woni ko Abou Tall haalno somi juumani Cheikh Oumarul Fouti Tall jeeya koye meɗen kala ɗo mbawɗen jo hayɗo ɗo joɗiɗen ɗo so wittama won mawɓe men jonno ɗo jibina ɗo leele jewtiɗo ha weeli ene tiiɗe lappol palol dande ma en tiiɗe nokkuji men ɗo en jewtani ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno komin gaddanno moon aadi men kadi ha sahaji goɗɗi so haaji jomiraɗo